Assalamu alaikum la famille wonɓe min darde télévision Jama TV hande kadi en ardi ɗo question yurmuɗo lan wodi komi jonnaɗo momi dowa landade jamaji ɗi la famille gorko goto jombi debbo waynon on jombimo ha paari debbo noon ƴetti reedu modi makko noon yeehi hawti noon ko waɗa jibinta ɗum miñira makko noon nammo ko hôpital ɓen ko hôpital toon ɓe inni debbo on ko mahida e gorko so wawa jibinde sina ɗum o mayay tuka non noddo mo inni ha koto aray ɓenguma min ko hôpital ga ɓe ko lopitane ga ɓe inni men de o ko mahida e gorko so wawi jibinde sina ɗum o mayay onon kadi noon haray miɗo landi on onon siko onon honɗum wawɗum wadde ha wawen régilde ɗum ɗon quoi question on yurmilan quoi lan habbi on ko commentaire ji quoi so Allah jaaɓi on yehi kadi vidéo ji ɗi so Allah jaaɓi mi yalta kadi ko tere mi wanna on vidéo ji mo be daren hakkille jamaji ɗin quoi la famille quoi on jarama moƴƴi quoi merci.